Galleeji ɗo jooni, Moussa Saare Ousmane e mawɗo. Allo. Aywa, ɗum ɗo, ka haala haalaaka, ka ka nanmi ɗo haale hanki, si tawi ko goonga kay selli e ɓerɗe, si tawi ko ka goonga kay selli e ɓerɗe. Allah woni mi saare noppi. E nder saare noppi, mi wi aane a heɓata yimɓe ɓurɓe heewde nder saare noppi. Kono ko kay, sa liire, sa liiri no, wallahi Allah a wullan no gandata ko goonga sa e juma jiɗi. Ɓe jiɗi koye mumen. Wona ɓe jiɗi ko koye mumen ɓe jiɗi. Kala jiɗɗo ma, kala ɓiɗɗo Fuuta jiɗɗo ma ko hoore mum yiɗi. Woto ɗammino yo yiɗi Fuuta, ala, Fuuta ko hoore mum yiɗi. A fewni ko hoore ma pewnanɗa, ko leñol ngol pewnanɗa, ko ngol daranɗa. Si a ñaami, on yii janande e ñaama, ndeke noon yo neɗɗo wallu leñol mum. Neɗɗo yo yiɗ leñol mum. Neɗɗo yo yiɗ leñol mum. Min mbeltiima, min ñaagiima Allah, min ñaagiima Allah, kañum woni toreteeɗo. Min ñaagiima nelɗo e nelaaɗo, min ñaagiima Allah nde Allah waɗante en jam, kono yo Allah rokku ma ko njiɗɗa ko, yo Allah rokku en ko njiɗɗen ko. Yo barke Allah e nelaaɗo mum. Min calminiima, min njuuriima. Jaaraama. Bokar Sow, gonga ma yooɗi feewi. Ina min naati ka min min jaɓɓi fayda. Parce que Pullo si waɗi programme hono ɗum ɗo ni e nder commune Sinthiou Malem, ndaw ko haani, ndaw ko yooɗi. Ok, Saare Noppinaaɓe, mi jaɓɓi ko hono ngal yooɗi, ngal feewi. Min calmini onon fof, woni fof innde mum wondude e mbaadi yettoode muɗum. Min calmini debbo heen e gorko heen, suka heen e mawɗo. Eywa, kadi ko min njiɗi gite men ko tan yoni. Ka haala haalaaka ko haalaa ko. Ok, on calminaama, on njuuraama, on njettaama. Ko ɗum woni faandaare meɗen. Eyi, bisimilla.